Assalamu aleykum banndiraaɓe, assalamu aleykum yeewiyankooɓe Rap Pulaar Innovation. Onon fof on calminaama, innde mon, yettoode mon, on mbiyaama yo ngone jam. Gonɗo e jam fof yata ko onon ɓuri. C'est votre sister Sala. Hannde eɗen ɗo to, eɗen njillu meɗen e nder Fouta, dans l'émission Njillu Dable Aspi, plus précisément à Matam. Hannde noon ngaddi mon ko surprise mawɗo, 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 mawɗo. Artiste mo ngannduɗaa ene prêt à se présenter. Artiste mo ngannduɗaa mo njewnuɗon, machallah. O woni game o seeɗa, mais il est revenu. C'est un big bro mo ngannduɗaa, respect à lui, franchement, c'est quelqu'un mo ngannduɗaa mo mbaɗonomi suivre depuis, depuis, depuis temps xale. E te hannde ngannduɗaa, c'est un grand plaisir mo ngannduɗaa mbe jooɗde mo hannde, c'est une fierté pour moi, en fait, je dirais. Voilà, salminaama frère. Yeah, assalamu aleykum wa rahmatullah. Sister Salamata, mi salminiima no feewi, moƴƴere Allah e ma, kadi mi weltiima. Ko an Ba ɓurɗo anndireede Gawou Ba, mbinden. Mi salmini leñol ngol fof, aduna o fof. Le plaisir est partagé aussi, joddaade ma e nder Rap Pulaar Innovation. Donc, ko fierté pour min o quoi. Mais mi majjaano de, mi nani aɗa wiya mi wayri yiyeede, mi annda walla mi arti. Min ɗo ngonnoomi de, no ngonnoomi. Eyyi, ne waɗi. Sinno ko hitaande wootere yimɓe njewnima en fait, parce que mbayri nande ma. En tout cas, ko heen jeyaa. So ɓe mbayri yiide mi tan, yo ɓe nganndu ngonmi koye defde. So mi defti tan, mi adda. Ok, haa jooni mi mbima bienvenue l'émission Njillu Dable Aspi. Encore une fois, ko plaisir mawɗo ngannduɗaa joddaade ma ɗo hannde. Caggal ɗum noon, en ngaran ɗum ɗon partie meɗen, an woni hol yon? Hol gonɗo Gawou Ba? Bon, ko adii fof mi weltiima aussi e haala ma, weli kam no feewi, en tant que neɗɗo kadi keɗotonooɗo mi gila ɓooyi haa hannde kadi. Allah addii mi e game o, en tawtondiri kadi haa en mbaawi jooɗaade, eɗen ngosondiri hakkillaaji. Ɗum ɗon kadi ko yettere Allah no feewi quoi. Donc so wiyaama Gawou Ba, huunde fuɗɗii koye an Ba. So wiyaama Gawou Ba, gaw firte Pulaar ko ndiyam. Ba o ko yettoodam. So wiyaama Gawou Ba ko gorko mo Ɗalhaye, artiste rappeur, révolutionnaire. Donc sikki tan so wiino ma yimɓe paam quoi. Ok, merci pour l'éclaircissement. Parce que min nana tan Gawou Ba, Gawou Ba. Ok. Jooni an, Gawou Ba an. Minen, min njino, minen nden min njino. Sa nani Gawou Ba, a nana Las Vegas. Kala to njiya Las Vegas, a yiyan ɗon Gawou Ba. Maanaam ngannduɗaa, on mbaɗi ɗo huunde ngannduɗaa ko yimɓe fof ena kaala. On mbaɗi marqué empreinte mo ngannduɗaa e rap pulaar, machallah, haa jooni nan ɗo henna. Kadi min mbaɗi jekki, jekki, jekki tan, min nanta oɗon diwo, hay nokku, hay nokku min nani oɗon diwo. Hoko tagi ɗumen? Hoko tagi oɗon séparation? Namdal ma waɗi fayida, a namdima kam ɗo mon frère. Donc, ɓinngel nenam aussi. Bandam, mi salminiima de passage quoi. Ko partenaire am wonno, des années 2016, 2011 haa 2016, min mbaddi pas mal de projets, min mbaddi duoji, machallah. Kadi yimɓe ne njiɗi ɗum, ɗi ndillini aduna o kadi. Donc, ko duo wonno quoi. Min ngonduno groupe gooto, Allah waɗi fi on temps. Kanko ƴetti carrière makko solo, hannde monami fof woni koye laawol muɗum. Mais duo min mbanno, haa jooni nan doga, nana heɗo partout dans le monde. Mi sikkat ɗum ko aduna quoi. Ouais. Yimɓe ngonda, ko haaju tan ceerni julaaɓe dal. Haa jooni ko njimmi ho, a leernani kam heen. Parce que mbiɗa aan e nder haala ma, maanaam diwoji nen ɗo, mais koko ɓooyi ho wonno. Mais actuellement ni, holko tagi séparation mon, ko tagi yimɓe njiita on onon ɗiɗo? Parce que minen min ngannduno ko Las Vegas, Las Vegas e Gawou Ba. Oɗon diwo min ngannduno, oɗon diwo ngannduɗaa, diwo gulɗo jaw, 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 min ngannduno. Holko tagi oɗon diwo jooni o woodaani? Min kay mi explique, sister, ma to njiɗɗa ko mi naata e détail uji. Nder, nder, nder. Non, pour min o naatde détail uji, c'est pas important. Parce que kala ko waawno wonde, l'essentiel tan ko yimɓe ne njiɗannoo mon, oɗon ngondi e liggey gooto, jooni moni mon fof nane laawol muɗum. Kala ko njiɗa e aduna kadi, waɗat sababu tan. Donc, wona hay dara. Kanko e hoore makko ƴetti engagement, ƴettude waɗde carrière makko solo. Ko ni foti. Mais duo min mbanno, so wiima haa jooni woodi, firti ko haa jooni, so on woɗɗi nan ɗo, yimɓe ne keɗo ɗum, ne joué e concert aji. Mais mona min hannde liggotomi ko carrière am solo. Kanko aussi o woni koye laawol makko. Mais pour ko ɗiggi unataake dal, parce que hankadi ɗum ɗo mi sikki alaa fof to haala ka. Ok, mais an jooni mi namdo ma, est-ce que si à refaire, oɗo saha, par exemple, kanko so ari waɗi proposé pour ha gondi toon, est-ce que ma on gondit? Ɗiɗon haaluuji fof walla question ngaji fof nane e émission ngaji passé quoi. Ala, min wonda émission passé de, min ko émission o kala. Non, aɗa anndi tan, hannde ça fait 9 ans, moni fof ko heɓi laawol mum. Donc so woni chaque émission mo jooɗɗa, au lieu yimɓe namdo carrière ma, jaar jaar ma, parcours ma, mais so tawi ko nden toɓɓere artata, toɓɓere nde ngannduɗaa, toɓɓere nde ngannduɗaa, Wuurani. DJ Sus ana heewi désordre. Mbiɗen. DJ Sus ana wona neɗɗo. Non, a faamaani, aɗa anndi émission, maanaam émission ɓen waɗi concerné. Ok. Min o, émission am waɗi kam concerné avec mes questions. Ɗum noon tagi mbiyaa min, oɗo question pose ma, maanaam haa mbaɗa kam éclaircir e ɗum noon. Eyyi, ɗum tagi minen kala namdiɗo min, min mbaɗan ɗum résumé. Mais minen, wonko ngannduɗaa, alnaa min ngartam. Parce que a waawaa wondude neɗɗo, moni fof ƴetta laawol mum hannde, ça fait 9 ans, taw kala to njaaɗaa, ko ɗum kaalta. Min hannde e nder 9 ans ɗi, wonko mbaɗmi ko heewi. Jaar jaaram, parcours am, carrière am, mbiɗa jogii des projets et tout ça. Kanko hoore makko la même chose, moni fof sini sago mum, ɓaade moni fof woni koye laawol mum, sa joddi mum, taw namdorɗaa ɗum, ko faate laawol mum. Mais way reftude nde ɗon toɓɓere tan, way ko ruttinde yimɓe caggal ni quoi, sa faami. Faamaani de, maanaam jiɗmi wiide ma. Jiɗmi wiide min pasta accu mo noon, jiɗmi ko jaabo, ko leernam ɗon, mbima maanaam aan. Est-ce que kanko so acte ma pour mbaɗton duo comme no nden ni, est-ce que ma jaɓ aan? Ma jaɓ? Min mi alaa heen problème. Parce que mi riddaanoo mo gila début, kadi haa jooni ko galle makko, no keewmi wiide ni. Min kala kaalanmaami ɗo e duuɓi 100, sa namdi kam ɗum tan kaltantumaami. A tan kay hakkillam o ne lutti. A faami? Donc sa yii kadi haa jooni, min mbattaani ko wayi noon, c'est parce que hay gooto e amen wonaani e wonde il faut mi yaha mi noddi am pour min mbatta ko min mbaɗanoo walla kanko nodda. Moni fof concentré koye laawol muɗum. Min mbaɗaani ga, min miijaaki ɗum ni. Sa faami quoi, ko ɗum tagi. Mais est-ce que onon jooni, haa jooni on jogii des liens? On jogii relation, oɗon kaalda haa jooni, aan e makko? So min poti haaldude, mamin kaaldu. Relation emin kaalda. Ene moƴƴi haa jooni? Relation amen meetta bonde. Parce que so min poti ɗo jooni, a yiyat min maɓɓondira. Kadi famille aji ɗi ne jokkondiri et tout ça. Pourtant ne hawni, yettaade yimɓe cikkato. Ko minen ngoni ɓe ngonaano e ɗum ɗoon. Jaari wiide il faut mi nodda Laas ara, min mbatta duo, walla kanko o wi il faut ko Yula mbatta duo. Déjà en mbaddi ko Allah hoddiri ko. En ceerti, moni fof nane laawol mum. Donc ɗum ɗoon alaa problème. Kadi wonaa yami fuɗɗi, sa ƴeewi hannde ɗum ne heewi e nder mouvement hip hop. Ene heewi e nguurndam. Ko ɗum tan. Ko yimɓe noon njiɗi ɗum. Kadi min respecte oɗon suhe. Kono a yiɗi, min nganndaa, min njiɗi anndude hoko woni hakkunde mon tan. Hakkunde amen ko jam woni ɗoon. Allah renndinno min, min liggidi ko min poti liggidaade ko. Allah serndi min, moni fof nane e liggey muɗum. Mbaɗa nane e makko jam. Min aussi mboɗo mi jam, mboɗo waɗi concentré e talent am e carrière am. Hunde ko ni foti. Kono ko teddungal woni hakkunde amen. So min cohlindiri kadi, mbiɗa sikki watta problème quoi. Ok, c'est bien. Ɗum tan cohlunoomi tan. Leeri wona? Leeri. Ok, merci pour l'éclaircissement, mon frère. Jooni amin namde ma an, maanaam, depuis début carrière ma, no puɗɗorɗa? Ka garɗo tan, aɗa fuɗɗi, aɗa waɗi carrière ma solo, walla ka garɗo tan, aɗa fuɗɗide e Laas en tant que crew? Crew kam, du moins, groupe. Donc, min mbaɗa waawi wiide mi felliti waɗde ɗum gila mi anndaa mo. Parce que déjà taw mo fuɗɗiimi winndude texte uji am quoi. Fuɗɗi ko Ɗalhaya. Mbaɗa siftora hay jour mo fuɗɗi o, ndeysaan, wonno koye toɓo, mbaɗa winnda ɗon texte uji am, yo Allah yurmo yaafo, sehil am Oumar Wane, ndeysaan. Wallahi, neɗɗo moƴƴo, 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 ndeysaan. Bon, nder heen puɗɗiimi ƴeewde instrument ji, mbaɗa waɗa répétition ŋaaji am, mbaɗa witta laawol ngol. Ko sehil am gooto ne wiyee Mouhamed Siraji Dine, on wonata ko Bamum Laas Cawndiiɗo, walla kanko o wona Bamum o Cawndiiɗo dal, ko ɓe giƴiraaɓe kadi en même temps. On minen njanngidanno, minen njaadanno. Déjà, ko kanko njogornoomi yimdude. Mais nder heen, vu ko alaa liberté, o waɗi kam présenté e Laas. Mais Laas noon ko minen puɗɗidi yaadude studio. Ko noon ardi quoi. Ouais. Minen puɗɗidi quoi. Ouais. En tant que groupe. Tant que yaltinde son uji, affaire uji ba noon ko minen puɗɗidi on domaine. Mais min noon mi yiɗi ɗum, mi felliti ɗum, mi fuɗɗiima ɗum gila e winndude, gila avant ɗum ɗon quoi. Ok, jooni an caggal séparation ma an e Laas, a waɗi ɗum ɗo carrière ma solo. E nder carrière ma solo o, min njii heen ɗum ɗo ma goto, projet ma goto biyeteeɗo Responsable. Eyyi, jooni aɗa waawi min artande e oɗon projet, maanaam min mbaɗa min décortiquer les titres, combien de titres, e projet o holko haalata? Bon, nde mbaɗmi carrière am solo, avant Responsable, ngadimi waɗde ko projet Teddungal quoi. EP Teddungal, EP. On ngadimi waɗde six titres quoi. Ne waɗi Fuuta en, Debbo en, Galère en, Min Jaɓaani en, tu vois, Debbo en, Unité Nationale. Oɗo projet ngadimi waɗde, mbaɗmi heen pas mal de tournées. Donc, ɗum wonno ko 2019. Parce que 2016 ƴettumi carrière am solo quoi. Mais 2023, ngartumi e projet album Responsable. Bon, Responsable o aussi, Si mbatti ɗum e pulaar, firti ko kellifaaɗo. Mi anndaa sa faami. Eyi, sa aɗa anndi neɗɗo, so neɗɗo wiyaama kellifaaɗo tan, hankadi wiya a waɗi waare, hankadi a hellifaama. Walla sa resi wiya hankadi a hellifaama quoi. Eyi, ça veut dire ka wonko kalfinɗa, won responsabilité ji mo jogiɗa. Donc neɗɗo fof kadi ne foti wonde responsable, parce que sa woni responsable, a tooñata. A faami? Donc kadi inspiration o ari koye jeunesse hannde o. Parce que mbaɗa haalanno ɗon, njiya hannde jeunesse so watti mandilde haa kene yaha, ene lelo e mbeddaaji, a faami? Walla ene agresse, walla ene jawo heen mawɓe, a faami? Walla ene perta haa mbasa anndude heen haaju, parce que rewde déjà drogue haa haaju ma bona, a faami? Walla rewde geɗe cewɗe, neɗɗo kala ko mbaawɗa waɗde aduna, aɗa foti anndude haaju ma. Haaju ma poɗɗa wonde priorité. Inspiration ko ɗum fuɗɗi. Bon, album o ko introduction e conclusion quoi. Parce que ko 13 titres woni album o. Premier titre o, bon, ko responsable e hoore mum. E dernier titre o woni Salam Ɗalhay quoi. Responsable pluriel, ça termine par S. Woni ɗo min mbiyata Salam Ɗalhay, son diwo min e Salif Tasoro quoi. Oui, 13 titres woni. Mais no mbindirmi ɗum ni, responsable, genre ko mowji ɗi jimammi quoi. Alkule ɗe, mi anndaa sa faami. Ko ɗum jimammi e nder responsable. Comme jooni mi wi responsable, R o mi yima ɗum, O o ko titre, S o ko titre, P o ko titre, O o ko titre, N o ko titre. Noon haa yetti S quoi. On créativité mbaɗmi e nder responsable quoi. D'accord, c'est bien, c'est bien. Machallah. Projet o hamon sur son compte Gaou, Gaou Ba officiel. Njehe, njehe kettoɗon projet o. C'est du lourd. On nani bandiraɓe, c'est du lourd. Njehe kettoɗon. Projet o ko 13 titres, machallah. So njiwo nimsitta. Mbaɗon abonné sur son page, Gaou Ba officiel. Voilà. Voilà. Ok, en mbaɗen revenir o sur question o ɗo. Woni mbiyano mami émission ma e DJ Sous. E récemment mi yeeɓi ɗumen sax hanki, hanki wonno e hanki. De passage mbiɗa wiyamo ba mi salminamo de passage. C'est un frère mo ganduɗa machallah, neɗɗo belɗo, neɗɗo ganduɗa daraniɗo rap pulaar. Neɗɗo sans forcément en fait, kanko ni niɗɗamo noon o way ko neɗɗo saaba. Voilà, big up et big respect à toi aussi grand frère. En gartan heen e nder émission he, min nani aɗa haala heen projet ma gooto gonɗo en cours biyeteeɗo Pour la culture. E te enen à chaque fois en njiya Gaou Ba somo waɗa projet ji makko, soit ko Mauritanie walla Dakar. Mais e projet ma oɗo keso oɗo, min njii ɗumen aɗa waɗa ɗum ɗo e ɗo to Matam. Matam ɗo. Pourquoi oɗon choix? Pourquoi oɗon changement en fait? Et pourquoi kadi a inniri projet ma o Pour la culture? Ko adii fof, mi salmina sehil men DJ Sous. Frère men moƴƴo, moƴƴo, machallah. Franchement, ko neɗɗo moƴƴo, mo wuli jaw. Kadi no kemi wiide ni, o maîtrise domaine hip hop o, machallah. Donc, big up à toi, mon frère, DJ Sous. Voilà. A haali kadi aussi côté chaîne uji am ɗi, mbaɗa wiya kadi fansuuji ɗi, yo ɓe mbaɗ abonné e chaîne YouTube Gaou Ba officiel. Compte am TikTok ko Gaou Ba mbinden. Donc yo ɓe mbaɗ heen abonné quoi, pour ɓe mbasa radde ko aroyte, inchallahu rabbi. E nder compte ɗi, voilà. Donc sen duttima e projet Pour la culture o, c'est vrai, kewmi waɗde projet jam ko Nouakchott, parce que ko toon mbasinomi. Sakket mbasimi Dakar, bon, mbaɗmi toon projet am. Ko liggey o tan nawan ma dal, parce que musique kam a tawat ɗum to woni ɗo rek. Allah waɗi koye tournée ngonnomi caggal julde Taske o, mbaɗa jowanno Madina Diadji, ɓe joguino quelques gure. À l'occasion ndewmi ɗo salminde mon frère MC Ka. Donc o wi kam, Gaou, il faut keddoɗa ɗo yimɓe liggo. Ƴettana kam hayso ko quelque temps, yimɓe mbaɗa ɗo hayso ko projet. Parce que mbaɗa yiɗi waɗde soutien am e carrière ma dal, tu es mon frère, en mboowi wallondirde hannde kadi, label o wonto tolni. Wonto tolni, gila e qualité de son, a faami, haa structuration, gauche droite, donc mbaɗa yiɗi liggoɗen pour ma, carrière ma. Min ngoowi waɗdude ɗum quoi. Donc mbimi ɗum ɗon ko teddungal, c'est vrai mi ardani ɗum, mais vu ko proposi kam ɗum. Kadi neɗɗo so ɓernde mum laaɓe ma pour yiɗde waɗande mo hunde rek, sa waɗi a nimsitta. Donc ɗum waɗi tagi kam choisirde waɗde ɗo projet o quoi, e nder label Halko Welma mo MC Ka ɗo e Matam. Donc c'est ça, ni projet o ardi, c'est mon frère. Ko neɗɗo moƴƴo kadi. Min liggimo projet o pendant un mois et poussière. Min meeɗa lurdude nder heen, omo heewi muñal, haa Allah newni ɗum fof gasi e dow jam. Wonaano ko weeɓi, mais alhamdulillah kadi hannde mbiɗa jogii heen confiance mawɗo quoi e projet o. Parce que mbaɗa anndi winndaama, qualité mixage, a faami, fof nan ɗon ne tawee e nder projet Pour la culture. Bon, pourquoi mbimi Pour la culture, hein? Pour la culture waɗi kam suɓaade titre o, ko parce que hip hop ko culture déjà. Hip hop ko culture, ko pour hollirde passion am e culture, hollirde talent am. Ko ɗum waɗi kam suɓaade titre o, ka ko titre pour la culture, mais format projet o waɗi ko quatre titres. D'accord. Mbiɗa projet ko quatre titres. Jooni a waawi waɗande min no décortiquer titre par titre, titre par titre, holko haalata? Bon, format o ko quatre titres. Titre gadano, titre o ko Reeno Gaw. Reeno Gaw quoi, parce que Gaw woni inndam. Reeno Gaw. Deuxième titre o ko Enɗam. Featuring avec Baba Sangor quoi, mi anndaa saɗa anndi mo. Kanel. Artiste mawɗo de. Kanel naajo quoi. Donc, troisième titre o ko État Rime quoi. Quatrième titre o ko Saay Saay. Eyi. Onon ko tagi mbiyaɗo mon Saay Saay fof ɓernde mum dilla. Fof min ngannda, maanaam, aha, a waɗi titre. En tagi, ko tagi mbaɗa oɗon titre, dokkuɗa oɗon titre? Eyi, parce que saay saayaagal ko réalité gonɗo e nder nguurndam. Iblis ko saay saay. Naatat ma, haɗ ma dewal Allah, amnu ma, huccu ma e bonanndeeji, a faami? Tardin ma, ñawnu ma, tampin ma. So joomum ɗum ne wiya ko seetaani. Hein? Tagi tan sa change walla watti majji tan wiya ko seetaani. Eyi, hankadi ko ibliyasal tan, aɗa naafi gaagal en, seyɗanaagal en. Fof hankadi ko geɗe Iblis quoi, mi anndaa sa faami. Ok, mi faami. Voilà, c'est ça. Donc, o neɗɗo kadi, aɗa yiyi yimɓe nan ɗo, no keewi wiide ni ko iblisaji tan ne jonni koye mumen. Jokkata enɗam, ko taƴooɓe enɗam, ko naafigeeji. A faami? Ɗiɗon affaire uji quoi, ko bonnooɓe kadi. Njiyata ko feewi. Kala ko feewi, joomum jiɗata ko bonnude. Jooni ko ɓen jeyi oɗon son. E ɓen jeyi oɗon son. Yimɓe waaɓe no jogiiɓe oɗon comportement pour joomum en change quoi. Ngannda ɗum ɗon kadi wona comportement moƴƴo quoi. E innamaade neɗɗo foti laaɓde ɓernde, en foti wonde responsable. A faami? Ko ɗum quoi addi Saay Saay o. Ewa, Reeno Gaw o noon, comme gaw ko yiriinde e pulaar quoi, luggere. Mi anndaa saɗa anndi ɗum, en ngoɗɗaani e maayo ni. Eyi. Ayi, nder maayo, toujours ne waɗi partie gooto, ne waɗa trou gooto profond. Mi anndaa saɗa anndi on. Ndiyam hankadi ne naata ɗumin ɗon. Ɗum woni gaw e pulaar. So wiyaama noon, firti ko dangereux. Danger. E ko danger quoi. Donc neɗɗo ene foti reenaade ɗon. Hay nden sukaaɓe so njiyii ne lootoyo caangol walla maayo, so tawi nan ɗon sa wi, "Reen ɗo ko gaw, reen ɗo." Ene yoola, voilà. Ene yirlo, ene yirlo. Hay bateau so naari, laaɗi fof ko nder. Ko ɗum woni gaw quoi. Donc reeno ɗon. Woni artiste aji, donc woppuɓe laabi mumen, comme hannde sa ƴeewi Mauritanie, ko injustice woni ɗon, ko fenaande woni ɗon, a faami? Racisme tout, yimɓe rappeur uji hannde ponno daraade kaɓane ɗum. Mi anndaa sa faami, ponno kaɓanaade ɗum. Mais so joomum en ngoppi haa laaɓi, ndewi yimde gilli tan, walla showbiz pour yaltude heen, walla goɗɗum, leñol ma ne halka. Reeno gaw nan ɗo ma artire e place ma. Parce que clash ko c'est remettre quelqu'un à sa place. Mi anndaa sa faami. Voilà, voilà, très bien. Reeno gaw. Enɗam o noon woni jiidugal quoi. So wiyaama enɗam tan ko jiiduɓe. Yimɓe so njiidaani ko banndiraaɓe. Jiiduɓe ngoni enɗam quoi. Donc enɗam yo yimɓe tinnodir, nanngodir. Mon fof kay yo fasno banndum, parce que banndiraagal ne wontiya kadi enɗam. Parce que enɗam fuɗɗoto koye jiidugal. Jiidugal fuɗɗoto koye dewgal. Donc hay gooto anndaa mo ndesondirta. Donc c'est ça, troisième titre o ko État Rime, woni injustice gonto noon no mbimami ni quoi. Troisième titre o woni Saay Saay. D'accord. Ok, banndiraaɓe, on nani, omo jogii projet mo qui est en cours. Projet wiyetee ko pour la culture. Quatre titres waɗi, e waɗi featuring gooto. Ɗum noon, banndiraaɓe, paɗe inchallah projet o e doole. Mais avant ɗum noon, en namdoto projet o holno yaltata. Jooni aan Big Bro, aan mi namdo ma projet o holno yaltata. Est-ce que a nanngi date précis? E kadi aussi kadi, est-ce que, maanaam, eɓe mbaawi fadde heen des tournées e nder Fouta, woni Sénégal ɗo, walla Mauritanie, walla tournée mo ngannduɗaa national walla international? Ko duwaawu de. Yo Allah jaabu duwaaw. Aɗa, enen ko Allah woni manager men. Ko ɗum ka, kala no winndiri fof, ko noon tan yarata quoi. Ina l'essentiel tan, ko mbaɗen ko poɗɗen waɗde ko. Ko ɗum woni wonde artiste quoi, wonde rappeur, ko wonde constant e liggey mum quoi. Mi anndaa sa faami, ko tawma heen fof ƴetta. C'est ça. No keewi wiide ni, huunde ñaagiɗen Allah, si mbaɗi ɗum, yettin men niveau international. Waasa haadde tan ɗo. Waasa haadde tan e pulaagu ga. Yaha haa yetto jolfuɓe. Mi anndaa sa faami, yaha haa yetto tuubakooɓe, haa yetto chinois ji, yimɓe fof mbaawa waɗde, yiide koye mum e ko mbaɗten ko. Wonno musique, binndol ngol ne wela neɗɗo, technique kadi ene wela neɗɗo, hay so yimata kalta ko. Exemple, nden enen ɓurno waawde heɗaade rap américain, te on sahaa yimɓe nanta anglais ka. Mais ne weli. A faami, ne weli. Donc, inchallahu rabbi, minen déjà won date uji ɗi min kali, mais min njiɗi ko projet o yalta e digital haa para. Yimɓe njaha cooda, ɓe njaha ɓe keɗo ɗum, ɓe abono. A faami? Caggal mum, so tournée ji njokkiima heen kadi, c'est bon. Mais min cuwaa ƴettude date tan exact. Ko ɗum, hay so min ƴetti ɗum ko nder am, min cuwaa lansude date o. Pour l'instant, min ngoni koye koye communication, comme mbaɗen des émissions pour waɗde décortiquer projet o haa para. Mais ko bientôt, ko e nder fin du mois o kam, inchallahu rabbi. Ko e nder fin du mois o projet o yaltata quoi. Ouais, inchallah. Ok, banndiraaɓe, enen fof nani comme son projet qui est en cours, kono mbinomi récemment ni, njehee sur son compte Gawou Ba officiel. Voilà. Mbaɗon toon carte projet makko, inchallah. Ça sort là du lourd, mi wiyon. Du feu. Émission, ɗum ɗo mo projet mo ko quatre titres, hein, avec featuring gooto. Vous voyez? Mais o waɗi collaboré avec un icône, je vous dis un icône. Nden, maanaam MC Ka, mais actuellement ni, c'est un DJ. Neɗɗo mo ngannduɗaa, machallah, omo darani kanko ne leñol ngol no feewi. Hamo ɗo omo jogii studio mo ko ngannduɗaa, ɗo to Matam woni. Wiyetee ko Haal ko Welma Record. Après ɗumen en njahan, yimɓe keɗo extrait gooto, extrait gooto makko. Après, on va revenir sur l'émission. Yeah, DJ Ka, assalamu aleykum, maaleykum salam, on calmitaama. Ko DJ Ka ɓurɗo anndireede Oumar Thiam, parce que innde am normal ko Oumar Thiam, mais DJ Ka o ɓuri waɗde fës. Kadi hannde so a wii Oumar Thiam, heewɓe taw nganndaa, mais kam innde am tigi rigi ko Oumar Thiam, e alias DJ Ka. E kadi fof ko weltaare, e oɗo question. Kadi fof Gawou Ba c'est un frère. Kadi ko frère mo ɓooydumi. En ɓooyi liggodaade, wonaa hannde, kadi wonaa première fois min liggodoo. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa maa ko mo assiste mi e carrière mum, c'est-à-dire ko min ɓooydi gila e Mauritanie. Haa Allah waɗi min kalno ari, kalno ummi Mauritanie, o ari ɗo ko min o heewi jippaade, ko mi njaatigi makko, ko mi frère makko, gila e tournée ji makko e fof. E, ene Allah waɗata, gila kadi mbeɗa fuɗɗo, gila min puɗɗo studio o, fof ko e junngo makko, gila studio o suwaa waade ni, haa wayi ni. E, ene Allah waɗata, wonnoo ko tournée pour raɓɓikinaade tan, so Allah waɗi o rewi ɗo, min proposé mo projet, exemple Gawou, comme studio o hannde tolni ɗo, kadi machallah, wonaa hannde min ɓe liggodaa, min comme ata jooni mbaɗen ni, min mbeɗa jogii engagement pour mbaɗen projet, mbaɗen ma projet gooto EP, quatre titres, ɗum ko studio o rondi ɗum quoi. Vraiment, kanko ne kadi vraiment o gantinaani kadi, e confiance mo jogii yam o, mo jogii studio o, o mbi pourquoi, o wi kam pourquoi pas mbaɗen ni projet o ardi. E, aɗa anndi kam ko mbiyam ko hannde Gawou hay gooto présenta ɗum hannde e monde culture o. Kadi Gawou ko neɗɗo ganndaaɗo, kadi ko neɗɗo mo nganndumi gila. A faami? E o kadi liggodaade Gawou Ba ko plaisir. Ko ɓeydaade to yam ɗo, a faami? Kadi ko ɓeydaade studio o. Mi anndaa so a faami quoi, ɗum kadi ne jeyaa ko puusde mi engageade pour waɗande mo oɗo projet. Non, aɗa anndi, Gawou ko indépendant, ko artiste gooto indépendant. Kadi musique alaa ko ɗo tan potmi liggaade. Non, non, parce que déjà kanko, Gawou liggiima Mauritanie, liggiima Sénégal, a faami, hikka ko Fuuta, janngo jam waawi dañde opportunité goɗɗo kadi, comme no min, mi impose, mi ar mbaɗen huunde, goɗɗo kadi yeeyi waɗana mo noon, c'est-à-dire wonaa contrat gooto à long terme, non, non, non. Certes, ko min cantir waddude huunde tan min mbaddi, a faami, ene waawi continue, ene waawi haa ɗo kadi, ça dépend dal. No, min kam, Gawou ko neɗɗo mo nganndanɗo ma, ça fait hannde presque 8 ans kam min nganndondiri, mi yiyaani makko changement, sincèrement. Neɗɗo mo nganndunomo gila hanki o, haa hannde o fof ko même. Hakkunde men alaa hay changement gooto, parce que gila mo woni, Gawou, gila woni degg, degg sahaa mum, a faami, gila nden studio, soit min, soit mi, soit wonde hay dara, gila nden min ngondi. Mana sa faami quoi, gila mo ara, aɗa anndi ɗum weeɓaani. Artiste gooto vraiment, ganndaaɗo, tournuɗo partout. A faami, aan aɗa fuɗɗo waɗde huunde, aɗa fuɗɗo darnude structure gooto tokos, joomum jippo, aɗa jippo ma, aɗa rokku ma doole, gila alaa doole, haa sa dañi doole, on kadi vraiment anndat oɗo ko neɗɗo ma. Mana sa faami quoi, parce que min ngondi gila studio o wayaani ni, haa hannde wayi ni, c'est-à-dire ko neɗɗo ngannduɗaa, neɗɗo reconnaissant, kadi neɗɗo vraiment gemɗo mo. A faami, ɗum tagi kam ruttude hannde teddungal, waɗande mo huunde. Parce que hanki won ko waɗatnoo kam, min kadi hannde mi jogii droit waɗde huunde, min ndennda ɗum, min ƴeewa holko rokkata. Ye, aɗa anndi kanko, Gawou déjà woni ko e projet, won projet goɗɗo mo woni e dow mum. A faami, mais oɗo projet juste ko déjà o jooɗiima ko juuti, o yaltinaani ɗiɗo projet comme yaltaani, kadi ko ɗo o woni, o ummi ko e tournée, min intervalle tournée makko, pourquoi mbaɗa EP gooto, quatre titres, ɗum ɗon yalta, en attendant mo rutto Mauritanie. So ko ɗum addi oɗo projet. A faami, ɗum addi EP quatre titres o quoi. Parce que wonaa projet gooto mixé, parce que mo jogii projet ji goɗɗi gonɗi en cours, mais comme ko affaire o juuti yaltaani, a faami, kadi yimɓe ko o nana, o wayri naneede, image o waɗa huunde vite fait, a faami, yalta, kadi annde vraiment Gawou Ba won koye liggaade. O liggey o noon parfois won temps mo ƴettata. So ɗum tagi min mbaɗi choisir waɗde oɗo EP, yaltine, hana tan omo hucci e goɗɗum. Noon kam min kimi, aɗa anndi, haala pulaar ma ndiyam accata laawol mum. Gaw mo hanki o e gaw mo hannde o, min mi yiyan heen changement, parce que ko neɗɗo ko mbaawɗa, jamais a nattata waawde ɗum. A faami? Parce que hannde yimɓe fof nganndi gaw talent makko hanki e talent makko hannde, binndugol nan ɗoon. Min kam ko ɗum njiimi quoi, kadi mi yiyaani makko fof. Kono tagga wiyeede Gaw Ba de natti waade no waawno, parce que haa jooni omo winnda, kadi haa jooni hoore nde ne deeƴi. Heddoro musique no mbiɗa ni, musique waɗi ko sahaaji. Hannde wonata sahaa kaari tan, janngo wona sahaa kaari. Neɗɗo fof kadi sahaa mum, parfois kadi, parfois sa musique sa tawi a jooɗiima ko a waɗaani, a waɗi stand by seeɗa tan, yimɓe cikat ka majjuɗo walla ka ñifɗo. Kadi ɗum kadi ne compte quoi. Mais kam omo woni e liggey. Kadi oɗo projet kadi holliri mbawko makko ne heddi. Kadi meeɗa majjude ni. Mais ko pour yimɓe ɓe sikkooɓe joomum alaa mbawko, mais ndiyam accata laawol mum pour te dire. Projet o ko quatre titres min mbaɗi. A faami, ne waɗi Saay Saay, ne waɗi Ko Trip, Clash. A faami, ne waɗi featuring kanko e Baba Senghor. En même temps ne waɗi État. Eyyi, ko ɗum woni, ɗum tenki projet o quoi. Et puis ko quatre titres rek, ko pour rokkude yimɓe ɓe ceŋdi seeɗa mbaawa huccude heen. Noon ko liggey collectif wonaa min gooto, parce que min mbaɗmi focus koye mix e mastering. Beatuji min jogii boy amen gooto wiyetee ko BK, mi salminamo de passage, so jeyaa ko Jowol, kanko compose beatuji fof. En même temps, min liggodo e boy amen goɗɗo wiyee Général, kanko tournata image uji amen. C'est-à-dire, studio wonaa min gooto, parce que neɗɗo gooto waawaa waɗde haydara. Parce que il faut wooda jagguɓe heen. Min mbaɗmi focus koye côté mix o e mastering o e enregistrement o. Mais ko beatuji ɗi, min jogii compositeur amen o, kanko composata beatuji ɗi. A faami? Liggey o ko noon yaari quoi, ko liggey équipe. Non, son uji fof ko fierté, parce que ko fof ko ligga, kañum fof ko même, fof ko liggey. E heddoro, liggey kam, woodat heen tan, woodat ɓuran ɗum aan. A faami? Woodat tan ɓuran oɗo son ɓuran ma. Mais min kam, son uji fof pota yam. A faami? E jooni, exemple, tawɗa ko mbiɗa mixe son e Clash o ni, ɗum tawɗa mbiɗa, tawɗa ko heen ngonmi. Mbiɗa hokkude mi extrait seeɗa, keɗɗa. A faami? Ɗum ko gu avant rek keɗɗa ndaara, ko min gasnaani quoi. Eyyi. Ok. Gongo arat, so naange fuɗi towi, say say ñifara ɗum. Toɓɓe gonɗe jawngal ƴiwonde ittara ɗum. Hip hop, goro fof ne anndi bawɗo bamum. Rap ko hardcore, gonge dow mum. So naange fuɗi towi, say say ñifara ɗum. Toɓɓe gonɗe jawngal ƴiwonde ittara ɗum. Hip hop, goro fof ne anndi bawɗo bamum. Rap ko hardcore, gonge dow mum. Comme ndiyam. Yeah, après, en mbawi hannde ɗum ɗo quoi, heddi ko après, ha après, inchallah. Ok, merci, machallah, DJ K. Témoignage ma waɗi fayida. Yo Allah juutnu tan ko mbiyata ko jaadigal mon, inchallah. Allez, merci, big respect à toi aussi. On va revenir à Ano Gaw. An elle ko 10 ans de carrière mbaɗɗa. Voilà. Mais, maanaam, en génération ma, hamin njiya, haɓe mbaɗa des tournées internationales. Mais an min njiita aɗa waɗa tournée internationale. Ko saabi ɗum? Wondi an ka paraani pour waɗde tournée internationale, walla alaa hon ɗum ɗo link uji, des link toon? Yeah, mi nani namdal ma ngal. Waɗi fayida no feewi quoi. Donc, yaade international, alaa artiste gañɗo ɗum. Mais pour min o, huunde fof ya koye temps mum yaadata quoi. Ok. Parce que déjà, 2011 puɗɗiɗen, 2012, 2016 nde projet mixtape mbinɗen yalti, 2018 mbaɗɗen tournée Côte d'Ivoire. Ok. Nden génération mi yiyani jaltuɗo Mauritanie Sénégal. En Côte d'Ivoire? En Côte d'Ivoire. Ok. Mbeɗa jeeya addiɓe yaltude. Ok. Musique men yehe weeyo, juuɗen Abidjan, Bouaké. Mi salmini frère uji am addunoɓe mi toon ko nande Bacco Bacco en, Malik en. D'accord. Masi faami mi haalandema ko. Donc gila nden eɗen continue liggaade. Donc no mbimami nane ni tan, enen ko Allah woni ménagère men. Kanko nawata men, mi anda sa faami. Faami. Enen mbaɗat tan kono ko kanko yettini ɗum kalto yetti. Kalto nawi en ko en jahat. Eyyi. Kalto nawani en kadi en porsata, parce que hunde no kewi wiide ni. Wona tan yaade France walla yaade Côte d'Ivoire walla yaade Dakar woni hankadi an a woni rappeur. Non, rap ko carrière. Mi anda sa faami, ko wonde constant. Ko yidde ko waɗata ko, anndude source uji mum de revenu, holno gañorto, no wuurdata. E jogaade communauté o gooto ne woni caggal ma, ne heɗo ko mbatta ko, ko ɗum woni important. Parce que hannde aɗa waawi yaade France walla keɓa trophée. Exemple, buzz ñalawma gooto walla semaine. Mais ligganaade temps o, min liggontoomi ko temps o. Buzz ñalawma gooto mbiɗa. Voilà, très bien. Hannde so wiyaama jooni a heɓi ɗo trophée, par exemple, compétition walla ko nanndi heen, wonaa yimɓe fof ngullat. Kaari heɓi trophée, kaari heɓi trophée, hankadi ɗum wonata buzz, TikTok, partout. So ɓenni, ɗum ɓenni. So artiste goɗɗo yalti, ko haala mum haaletee. A faami mi haalnama ko? Buzz ñalawma gooto, on kam hol artiste keɓɗo buzz ñalawma gooto? Ɗum kay yiyaama ɗo, hay buzz 3 mois ne woodi. On kam ko hol en? Buzz ñalawma gooto, on ko hol en? Non, kaalantomaami ko huunde ngannduɗaa ne woodi en général quoi. Mais mi yiɗaa waɗde de citer de nom yimɓe. Mi anndaa sa faami. Jaraani quoi, mi haala tan, sa analyse walla saɗa anndi histoire o ne yaari, ma anndu o ko noon wayi, o ko noon wayi, o ko noon wayi. Ɗum kam en. A faami? Mi anndaa. Mais won annduɓe. Mi anndaa. Ani tawa mi anndaa. Won annduɓe. Mi anndaa, jimo nganndaa mo wonande ka exemple goo. Mi anndaa de min kam. Non, min yimɓe, mi rokkirta exemple uji yimɓe quoi. Franchement. Non, parce que mbeɗa anndi tampere wonde e rap nde. Rappeur hay so heɓaani sago mum, mbeɗa anndi ko rap ne muusi, mbeɗa anndi tampere nde joomum tampi heen, financement mum, warñeende mum, ɗe fof mi jooɗtaako mbeɗa bonnira liggey joomum. A faami? Mais kam mami rokke exemple ngannduɗaa ko huunde ne wonde. Aɗa yiya ɗum ni ne leeri, mi anndaa sa faami mi haalnum ko. A faami? Mais côté relation ngaji, mi mankaani relation ngaji caggal leyɗeele, alhamdulillah. Hannde min mbeɗa waawi wiide fansuuji am ga ɓuri heewde ga caggal leyɗeele. Parce que journannoomi ɗo concert aji fof, min jal 2016, 2017, 2018, 19, hannde la plupart en ko caggal leyɗeele ngoni. Hakkunde wonɓe Amérique, wonɓe France, min hannde contact am, est-ce que wonaa kamɓe ɓuri heewde heen? Te c'est vrai, won wonɓe hay toon, chaque fois ne tantami ga association ngaji walla neɗɗam tan giɗam, wiyam, "Aha, min de mbeɗa hiran ma, mbeɗa yiɗi ngara ni nana." A faami, artiste uji mbatti arde. Kadi nden ne sattuno ko jooni weeɓi, wonani hay 2 ans, 3 ans ko artiste aji mbatti yaade ne ngarta. Ene sattuno quoi. Mais alhamdulillah, emin liggono ɗum. Emin liggono ɗum so Allah jaɓi. Kadi mi yii différence gooto. Gawou Ba hanki e Gawou Ba hannde wonaa gootum. Parce que nden mo annoo Gawou Ba, annoo Gawou Ba ngannduɗaa ko gulɗo jaw, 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 jaw. Ene wonnoo e aduna mum, e monde mum. Ngannduɗaa kala to ndewɗaa, kala maanaam, dans les top 5. Aɗa anndi parmi dans les top 5, woni télé, woni radio. À chaque fois a nanat Gawou Ba, Gawou Ba, Gawou Ba. Mais jooni affaire nde, genre, waɗi changement au fait. Eyyi, mo ndeno e hannde wonaa gootum. Ko tagi min kay ko mi namndima différence o ko hollum, holko waɗi, holko waɗi oɗon changement? Parce que nden, kala to njaaɗa e aduna, mi wiima, parce que min mi wawi wonde seede. Aɗa anndi nden wiyatno so julde ari, maanaam kala to njaaɗa e ɗum ɗo he, e pulse uji he, kono min pulse uji nden, nde Fuuta meɗen, anan son Gawou Ba tan nanta. Top 5 he, a wawi ittude hen Gawou Ba. Mais actuellement ni, y a une différence. Holko tagi oɗon différence? Mi nani aussi ko kalɗa ko quoi. Pourtant min e hooram mbaɗa maîtrise ko jiɗɗa haalde ko no feewi, machallah. Wonno mbaɗa anndi aduna waɗi ko jamanuuji e sahaaji. A faami? So wiyaama sahaaji tan, firti sahaa wonta gooto, waɗi ko étape uji, étape uji. Sa yalti, yimɓe fof ne njiɗi yiidema, yimɓe fof ne njiɗi nandema, a faami? Yimɓe fof ne njiɗi anndudema, kadi yimɓe fof njahat keɗoyo son uji ma en boucle quoi, mi annda sa faami. Parce que jooni yalti, yimɓe cuwa maîtrise. Mais hannde, sa ƴeewi ko waɗa ko, hannde ala biyeteeɗo annda Gawou Ba. Ko ɗum addi hannde je suis connu, wadde hannde mi ɓuri to ngonnoomi ɗo. Mais hedoro nden ko Gawou Ba cukalel, jooni ko Gawou Ba mawɗo. Ko ɗum ngonmi e haalandema. Kala artiste jaltuɗo, son uji makko ɓurata waawde heɗeede oɗon année. Kanko ɓurata waawde fusde concert aji ɗi oɗon année. Artiste ɓurɗo mawnude so hawre mum concert, kanko fusata concert o. Mais firtaani an ɓuri o e artiste. Mais koye sahaa mo ngannduɗaa ko jooni jaltuɗaa. Mais minen min ndiwi ɗoon. Voilà, min ndiwi yiilaade buzz. Min hannde ko minen ngoni buzz. Min mbaawi créer buzz. Exemple, hannde so mi yiɗi waɗde son gooto, yimɓe fof kaala haala mum, yimɓe fof kaala haala mum force, parce que won son mo mbaɗanmi tan, mbaɗa anndi ma yimɓe ngartu heen. Nde mbaɗanmi ɗo son o Oppami Deeƴe, yimɓe fof kaali haala mum. Sa waɗi clash, yimɓe fof kaala haala mum. Mi annda sa faami. Voilà, mais wona ɗum ɗon. Voilà, non, hannde ɓurmi wulde de pourtant. Non, hannde ɓurmi wulde. No, min so ɗum woodi, pourtant min on différence mbaɗa manque yiɗ ɗum, parce que min mbaɗa anndi wonto ndewmi quoi, mbaɗa anndi ko musique yiɗi kam. En personne kadi ne jiggi kam, arsugam nan heen mbaɗa yenana. Mbaɗa ñaama heen arsugam, alaa fof opportunité mo mi heɓata. A faami? Mais sa woni soutien de famille, a woni afo galle, a faami? Des fois kadi, début, min ga nde naatmi 2018, 2019, 20, 21, mi yaltini leydi ndi seeɗa quoi. Pendant 2 ans walla une année e poussière, taw wona musique. Mi annda sa faami malnam ko. Après, ngartumi e nder game o. Mais public am nan ɗo. Gila ngartumi heen kadi, mbeɗa liggoo. Mi anndaa sa faami. Son uji am ne keɗe, kala ko njaltinmi jooni jooni, tawa yimɓe fof keɗiima ɗum. Aan exemple, a tinii mi waɗi album Responsable, pourtant en meeɗa haaldude, en meeɗa anndondirde. Voilà, très bien, mi anndaa sa faami. Donc hannde so min ngari, yimɓe fof ngannda min ngari. Mais geɗe keewɗe minen min ngusti ɗum, parce que nden no mbiimaami ni hannde ko Gaawo Ba mature, ko Gaawo Ba mawɗo. Jooni wonaa concert fof njahanmi. A faami? Mbeɗa tente concert aji gasta, mais so alnaa kam ngartam, mi yahata. Nden aɗa yaha pour buzz, mi anndaa sa faami. Hannde njahata ko pour gagnaade. Mi anndaa sa faami, mi anndaa ko quoi. Donc wonaa nden son uji njalta chaque jour, chaque 2 jours, chaque une semaine. Jooni son ma yaltata tan ko foti yaltirde ni. Tawi ko par mois, walla ko par 3 semaines, walla ko par 2 mois, mi anndaa sa faami. Fof ko organisation quoi, c'est devenu trop professionnel. Kadi min njii haa min nganndi, musique o wonaa gulaali ɗi tan. Neɗɗo ne wulle tawa hay ko ñaami alaa. Aɗa yiya neɗɗo taw wullaaka ga, taw ɓuri waawde ñaamde kaalis musique ga. Parce que ɓurɗo waawde wulleede firti ko artiste sur le terrain. Yahde concert aji, gauche droite, son uji ɗi ne keɗe, omo wulle to, o rewi ɗo, o refti ga heen. Mais ya tolno won niveau, an déjà aɗa anndi YouTube, aɗa anndi plateforme uji, mi anndaa sa faami, aɗa anndi ko woni yeeyde marque muɗum. Ine, y a plusieurs sources de revenus quoi, e nder musique ma to mbaawɗa gagnaade. Donc a wonat artiste professionnel. Mais jooni sa jooɗiima hay so ko 1 mois, 2 mois jooɗiima, yaltina hay batte, yimɓe njejjitete carrément. Wa, yimɓe, yimɓe, parce que monde o hankadi tolniima ɗon de. Mais non. Tan han ngara han mbiya a timmini tan, walla joɗɗa 1 an, 2 ans, han sa artaani e game he, yimɓe njejjitete carrément. Parce que yimɓe ko actuel o kañum, yo sohli. Non, ko ɗum kañum fof ko ngona heen. A waawaa kay vraiment, min hayno mbiyatmaami temps nde njaltunoomi nde. Mbaɗa liggoo musique, mbaɗa winnda, mbaɗa répéta, mbaɗa waɗa fof, mi heddo mbaɗa woɗɗunoo studio ji. E affaire uji mbaɗa noon quoi. Kadi ɗum ɗo ɓooyi seeɗa quoi. Mais alhamdulillah, public am, la plupart ne nganndi. Mboɗo mi liggoo, mboɗo mi waɗa des tournées, nana mbaɗa mi soutenir, challenge uji, son uji am. Hannde aɗa yiya normal. Pourtant hannde, pourtant fof no woodi, so mi ari wuro tan annda Gaawo Ba ari. A faami? Wonaa mere déplacement ngar Wuro Sogi ngarɗon haa ɗo yiilaade kam. A faami? Voilà, très bien. Donc, machallah, heddi noon huunde ko noon tan. Yimɓe yo paamir noon, artiste hay sa wari nande mo 2 ans, 3 ans, an ɗo moɗo liggo, a tan ko wuro mo selli, won ko fewjata ko ɓuri mawnude. Wadde hannde sa yi liggey o, son uji ɗi, bon, de qualité, ko ituuji, ko binndol, ko stratégie fof. Mi sikki tan ma banndiraaɓe paami, parce que hankadi Gaawo Ba hankadi kañum wonaani ɗo pour hollirde talent mum walla hollirde pour affaire buzz au fait. Gaawo Ba jooni hankadi ɗo aran waɗi empreinte aji muɗum. Oɗo sahaa woni koye ngannduɗaa, genre, comment dirais-je, révolution mawɗo woni. Maanaam, ok, maanaam ka professeur au fait, ngarɗa ko jannginde e findinde yimɓe ɓe. A ɓenni waɗ dépassé ngannduɗaa temps mo ngannduɗaa aɗa yahata affaire buzz en, ɗum ɗo en, voilà, ɗum waɗi ɗum dépassé. Jooni Gaawo Ba mature. Jooni en tant que Gaawo Ba mature, hol conseil mo dokkata mo ngannduɗaa sukaaɓe ngannduɗaa en ngoni en plein carrière mumen? Hol conseil mo dokkata ɓe? Très bien, a faami, Gaawo Ba mature. Donc huunde ko noon. Aɗa anndi huunde waɗi laawol ngol waɗi ko trois phases, exemple. Première phase woni to njaltuɗaa ɗo, no mbiimaami naane ni, moni fof ne yiɗi nande ma, moni fof ne yiɗi yiide ma, moni fof ne yiɗi anndude ma. A faami, ɗoon a waawaa wiyde seerndude giɗo ma e gaño ma. Yimɓe fof ko fansuuji ma, parce que hay ennemi ma ne waawi arde concert ma pour yiɗde yiide ma ga. Parce que a star, yimɓe fof ne njiɗi nande, a faami? Mais so a ɓooyi, fansuuji ma ngonta sehilaaɓe ma. A faami? Jogo e ma accès. So tawi joomum wona dimo tan, ne waawi addude yawaare walla ko nanndi heen ko, a faami? Donc artiste goɗɗo jaltuɗo ko joomum en ko toon kadi mbiyata ne visé. A faami? Deuxième phase o noon ko ɗoon woni hare nde. Première phase, ka jiɗaaɗo, aɗa waawi waɗde son uji ga, ɗi ngalaa qualité, taw mixage o moƴƴaani, walla beat uji ɗi won ko woni heen, walla ɗum ɗo ma, mais ittira yimɓe njiyata ɗum. Hay so won heen ne nganndi les professionnels cuusa haalde, hay so kaali nanantaake. A faami? Parce que aan feeñi, yimɓe fof njiɗi yiide ma. Mais deuxième phase ɗo, ko ɗoon woni liggey o. Ko ɗoon nganndata, aha, fan base ma nani, ko ɓe ngoni fansuuji ma, les fidèles fans nani. Ɓe to njalta e nguurndam ma, parce que ɓe njiɗaama. Troisième phase o noon, tu deviens l'incontournable. Alaa baawɗo salaade ma. Hankadi a yettiima niveau mo ngannduɗaa, a holliri talent ma ko ɓooyi. Hannde min mbiyatmi ko ɗoon tolniimi ga. Mi anndaa sa faami. A holliri talent ma. Taw ko mbaawka, a rappi, a yimi, alaa musique ma a waɗaani. Yimɓe njenna aan. Ɗum ɗo aɗa humpiti ɗum. Jooni ko waɗde ko wela. Conseil mo dokkatmi nouvelle génération. Hannde machallah, surtout ɗo e Fouta jooni, mi ari ɗo, mi yii talent ji keewɗi nan ɗo, taw ko sukaaɓe tokosɓe. Ene mbaɗa ko haawni. A faami? Machallah, ene moƴƴi haa maayi. Kadi yimɓe, début o ko jinngooɓe. So ɓooyi, ɓe mbiya bonnat ma. Ma ko ɗum mbimami no ɗoon, pour njalta hen ko problème. Minen ko min haɓaaɓe tigi, ko ɗum wuurni min ni haa ɗo. Ma ngona l'incontournable, ɓe mbaawa hankadi. Keɓa poɗɗa heɓde ko par force. Ɓe annda sa faami. Conseil am sukaaɓe ɓe, joomum yo won pro, rap ko structuration. A waawa wonde artiste, a ala structuration. Mi annda sa faami, a faamaani industrie o, a ala gestion moƴƴo. Kaɗa tampira hoore ma tan, a luppat des opportunités. Voilà. Ko tampu. Donc il va falloir kañum ko meccal. Ɓaade ko meccal noon, sa woni artiste, jogii talent, il faut annduɓe domaine ma, mbaawa wonde caggal ma. A faami? Jogoɗa chaîne ma YouTube, ko olduuji ɗi ko luppunoo ko, sukaaɓe mbasa luppude ɗum, gila e dow hooram quoi. Parce que onon nden muusi. Eyyi, non, parce que nden wonnoo tan ko concert aji, e studio ji. A faami ɗum tan. Min ngannda plateforme uji, en ngannda YouTube. Ɓurdi fayi tan envoyé neɗɗo son ma cadeau. Nde ɓurno muusi par rapport e jooni. En muusi hay sen dañe kaalis, tournée ɗi a dañe heen wecceraaji. A dañe kaalis, aɗa suuro, aɗa ma heen, aɗa waɗa heen geɗe ma kay nice. Mais studio ɗum ɗo njiwi ɗon court terme. Parce que alaa fof no wayata. Coronavirus nde ari nde ɗo, no, e coronavirus nde ari nde, tournée darti. Ok, merci. Tournée darti. Ok. A faami? Donc, pour jogaade secours, il y a plus de cinq sources de revenus. Sa woni artiste, hannde aɗa jogii base, jogii des tournées. Aɗa jogii chaîne ma YouTube, aɗa jogii plateforme uji ma. Ok. A faami? Aɗa yeeya marque ma ɗum ɗo. Ma suuri so concert a njahaani, ma YouTube yoɓ par mois. So YouTube yoɓaani, DistroKid ma yoɓ par 3 mois. So yoɓaani, marque ma ma yeeye des fois. Wonaa ma jogi suturu, taw hay gooto yewaaki ma e nder heen. Chance uji ɗi ne keewi. Ɗum wonaa hannde ko gila ɓooyi, mais yimɓe manque no ko finani ɗum. Hannde noon mbaɗa conseil nouvelle génération, yo mbattu heen hakkille kadi, mi ɓooyi haalde ɗum e émission ngaji ɗi. Ay minen ndeen, min nanatno, min mbiya, ah, min ngaman ɗum, parce que concert aji ɗi ngadda kaalis walla goɗɗum. Kamɓe jooni ma wood e maɓɓe nanɓe, mais ɓe kuccata heen parce que mbiyata kene compliqué walla goɗɗum. A faami? Taw alaa ko ɓuri ɗum weeɓde, kadi ka poɗɗo waɗde ɗum en tant que artiste. Yimɓe mbasa basade tan e winndude texte uji, tan yaade studio nannude son uji ɗum ɗo. Non, hannde stratégie marketing ça compte. A faami? Son uji ma mbaɗe distribué sur les plateformes internationales. A gagnat par force. Artiste cohluɗa ko 1000 personnes. Wallay. Ɗum tagi heewɓe mbiya, "Gay ni, ni haalu cewɗi." Mais ko wasde anndude. Parce que artiste sohli ko 1000 fans. 1000 fans tan cohluɗa. Saɗa jogii ɗum, alaa artiste baawɗo yawaade ma, alaa artiste ɓurɗo ma. 1000 fans e côté réseaux sociaux. YouTube, plateforme uji ɗi. YouTube, sa jogii 1000 fans, 1000 abonnés, e 4000 heures de visionnage, chaîne ma waɗa monétisé. D'accord. A faami? 1000 abonnés cohluɗa. Min hannde chaîne am waɗi 25 000 walla plus des abonnés. A faami? Machallah, ene waɗi heure uji de visionnage. 4000 heures de visionnage, rap watta yoɓde ma. Ɓeen tan so ɓe ngoni fidèle, ɓe keddiima. Wallahi wuure de musique. Saka noon ne yaha ne ɓeydo. Wona ko foti haala ma. Wiyoɓe rap yoɓata, yoɓata ɓe. Ɗum ko ɗum mbiyano. Chaque fois onon en mbinon te ɓen, en keɓi ɗo en mbiyata ɗo ɓuri 1000 abonnés jogii, kadi mbiyata rap yoɓata, te ɓe kalta gonga kamɓe. Affaire o kadi wona jogaade tan 1000 abonnés de. Ene namdi paramétrage uji, a faami? Donc il faut jokkodira ko nandi e Bingo en, Ɗahaba en. Ok. Ko ɓen liggoto koye digital. D'accord. Mbawa waɗde personnalisé chaîne ma, rewa lawol, mbaɗa hen kayitaji ma, ha YouTube reconnaisse ma. Ok. D'abord, a faami? Ok. Mais sa waɗi ɗo chaîne ma, hay so waɗi 20 000 abonnés walla 100 000 abonnés, en tant que affaire c'est pas structuré, kaɗa tampina ha ɓe gondaka, ɓe gandama ga. So na taw kamɓe ligganɗa. Yimɓe heewɓe jogii oɗon problème. Eyyi, yimɓe heewɓe jogii, ɓe pinnani ɗum. Ɓe namdata kadi. Ɓe mbittata. Ɗum waɗi mbiɗon artiste, ay artiste aji caggal leyɗeele, Amérique en, Europe en, sa yi hannde artiste woni milliardaire uji vite fait, e nder hitande wota waɗ goɗɗum. Parce que ɓe gandi plan o no yaari. Inen ɗo noon, inen gandana ɗum yimɓe kaldu gonga, parce que arti ɗo, ha joni to kaldeten ɗo, kalantoma ɗo ko, ko andi ɗum wonani hay 10 artistes. Mbeɗa yenna. Ɓe ganda kadi ɓe namdata. Ɓe namdata ko, kadi soɓe kalnama ɓe ndewata. Parce que jomum wiyata kene jiiɓi, ne jiiɓi, ne jiiɓi. Ay, min gila min gandi ɗum, min paami ɗum. Min namdi kadi kaalis quoi, ko investissement, a faami? Parce que déjà saɗa naate ɗum ɗo maison de distribution, saɗa liggodira e maɓɓe, il faut joɓa, soit ka indépendant, joɓa par année, taw ka dépendant noon, a wawi wasde yoɓde. E nannude son uji ma, en namdi moyen seeɗa tan quoi. Avec les moyens de bord aɗa wawi liggorade ɗum, mi anda sa faami. Donc ɗum ɗon conseil mi artiste aji yo toppito surtout. Parce que buzz ko éphémère, concert aji ɗum ɗo ko éphémère, ene wawi change ude à tout moment. Wawi wadde blocage uji walla goɗɗum, mais faut jogata sécurité mo ganduɗa. Minen ko ɗum tagi min dañi doole wawde liggade musique ha joni sans problème. Kadi minen min dépassé ɗo, hande min jogui des bonnes relations, min mbawi wadde projet ha gasa taw mbuɗu ma yahani hen. A faami? Label nodduma, ya ar liggotoɗa e mum. Walla an ƴeewa on frère ma, mbiya min mbeɗa jogui tel projet. Mais ɗum joom wima ar, parce que anduma wonko ligguiɗa, a faami? Donc c'est ça quoi. Ok. Ɗum conseil mi sukaɓe aroɓe ɓe. Mi faami. Conseil ma waɗi fayida. Merci pour l'éclaircissement. Parce que woodi sah gon hen mo ganda, kañum jogui problème sah namdade. Ɗum noon grand o waɗi expliqué no feewi. Keɗoɗe ko haali ko. Njohon mbason heɓde kersa walla mawkinaade wiide koye ɓe namdi sawkaaɓe, namdi sawkaaji. On nani? Mbaɗe hakkillaaji mon he ndiyam. Voilà. Ok, c'est très important. Ngati ɗum woni fof. Wiide jaaji jaaji fof, ko ɗum ɗo woni affaire nde. Voilà. E caggal ɗum noon, en ngartan haa jooni question men oɗo. Holko ɓuri muusde mo e game he? Aɗa waaji ɓe mbiya ko tan waɗi ko personnalité e personnage quoi. Parce que min déjà, personnalité am hay nder game o, ko ɗum jaaranmi heen quoi. Affaire ndimaagu, neɗɗaagal, hay so mbaɗa liggodira heen, mais showbiz o ne heewi janfo mi haalan ma. A faami? A nanngat neɗɗo ko ɓiy yumma taw kañum ko intérêt woni hakkunde mooɗon. Showbiz o ne heewi affaire intérêt. Min kam, mooy loolu quoi. Parce que min, ɗum addanami des fois hareeji e won heen yimɓe. A faami, min njimmi huunde fof ko goonga, huunde fof yaade e ndimaagu, yaade e neɗɗaagal, a faami? Mais so janfooji goɗɗi a waawaa faamde gauche droite. Mais kam ko heen jeyaa quoi. Ɗum tagi, il faut ngannda laawol ma. So a anndi laawol ma rek, neɗɗo waawaa wiide ene janfo. Parce que huunde fof ene waɗi logique quoi, ene waɗi no foti yaarude. A faami? Mais confiance, njogoɗaa confiance e neɗɗo, investira heen de projet walla goɗɗum. Bon, ñalawma gooto, affaire o mooy loolu. Perte, walla neɗɗo ara e nguurndam ma, cikka ko neɗɗo moƴƴo, jiɗɗo mo walla parɗo liggodaade ma, walla ko haalanto ma ko tawa alaa to darani. So haaju mum humtiima, a wonta yii ɗum. Ɗi affaire uji fof mbelaani e nder game o quoi. A faami? Hay so tawi ko showbiz, mais kadi ko liggey, yimɓe fof, moni fof foti respectude goɗɗo. A faami? Respecte kadi liggey goɗɗo, wona neɗɗo. Ɗum c'est très important quoi. Ɗum kam welaani kam e nder game o. Mais ko wonaa ɗum ko, ko muusi ko ne heewi. Ko muusi heen ko ne heewi, parce que so a fuɗɗiima laawol, a anndanaa ko muusi waawa diwde ɗo. So mi haalii ma jooni ko min, ndeen ko min perdunoo ko, woni waasde anndude hannde plateforme uji e geɗe mbaɗe noon, tawata fotnoo anndude ɗum dès le début. Min leeli anndude ɗum. Ɗum ɗo fof wela, parce que a jooɗoto mbiyaa non, imagine, sinno ɗum ɗo jooni gila ndeen, e ko bannooɗo ɗum, wonaa hannde kay ko milliardaire ngonannoo-mi. Wona e miicaade ɗi affaire, a faami? Mais haydara, tawa aɗa yeɗaaka rek, neɗɗo kam mo njeɗɗaa ko a ñaamat ɗum tan. Oui, vraiment, ko njeɗɗaa ko a ñaamat ɗum. D'accord. Merci. Haa jooni ma remercier presque en ngari fin émission meɗen. Ani jooni mi hokkuma ɗo beat gooto. Beat. Kadi banndiraaɓe ko jewnuma. Njimmi ko ngulnaaɗo jaw, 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 jaw. A nani, tu vois. Banndiraaɓe ko jooni ma, en fait, minen fans uji, minen ko koya men, min ko heen jeyaa, min woni number one. Min jewnima. Jooni min dokkuma ɗo beat gooto, mana minen freestyle impro. Tan njimmi. Eyyi. Après sa parii noon, mbaɗa dernier ma message. E ngannduɗaa kadi ko njiɗɗaa haalde walla ko felaani, mo ngannduɗaa ko njiɗmi waɗde posé, mi waɗaani posé. Tu vois. Voilà. Ɗum tan njimmi, ngolnaɗo haa wula jaw. No tawa wulirni, tawa wulirni. Yo affaire nde ɓur ɗon wulde. Eyyi, ok, yo Allah wallu. Parce que min ñewni ɗum ɗon. Alaa problème. Non, non, machallah, mbaɗa weltanima no feewi quoi. Voilà de. Fan, vraiment. Non, comme fan, comme fan. C'est un plaisir quoi. Min ko yiɗɓe tan njiɗmi yaadude, njiɗmi wondude, njiɗmi joddaade quoi. Vraiment. An kadi mi yiyama yiɗde, mi yiyama neɗɗaagal aussi. Ka neɗɗo moƴƴo quoi. Franchement, ngarɗa émission kadi ko pour enen fof mbaawen haalde projet jam, annene kadi yimɓe mbaawa anndude darnde ma. Ɗum ɗon c'est très important parce que huunde ko noon quoi, ko gagnant gagnant, a faami? C'est ça, c'est ça. Voilà, donc. Ok. Njehen e alhaali he o den. Ah bon? Yeah. Mbinden. Gaw ba. So ɓernde weli tantinat, jam moƴƴe neɗɗo fo, ne wiɗe neekɗo fo, bonde ɓernde leltinat. Mi nani mi yii, jooni nani mi wii, ene muusami, jiɗi bonɗo donki ko Allah waari wonki kono ene puusami. Wurde gongo lorat, warat, taw ko rap, wurap, heɓɗon aɗa giri, ɓalwol no binde kamil, duwaw jinnaɗo ko amin. Ambani bri, aɗa fuɗɗa guerre, funtuma ko maire pour me leer. Ɓe mbi yenanaaka, min mbi hay gooto welnaaka. A fijanaama, a jalanaama, so bone yonti, jam alanaama. Haala men kala fréquence, kala séquence, WhatsApp, nder WhatsApp, won porɗe sab, wonde foore rap sat, on parsat ɓerɗe cas, warkas yo ɓerɗe pas, e lyrics aji kirsat, añɓe kersat, sibon porsat, mone en kala, inen kala, mo Allah wela en kala kala, mone en kala, inen kala, mo Allah wela en kala kala, alaa fof mo ngañmi, ɓooyi haɓnaade leydi ndi, ɓamtaare leñol ngol pour ma won ko ɓeydi ndi, alaa fof ko dañmi. Anniyaaji gonɗi hay gooto ɓooyata jalde wonta gonɗi sinno ko sago waytaani ɓernde giɗo waytaani ko Allah waɗi fof woni ɓural gongenke metti wuurdude way kono piɗo mo ɓural koɗo tan tan koye luurdude mone kala ko yeɗa e naw hay liggoɗa yo maayi ɓuri kaaɗi ko ñaw ñande fof ko ni hannde feewi janngo fof boni ɓaade mbaɗa fof ni hay gooto mi eritaani heɓata ko mi meritaani. Lomɗo Muritani, gaño ma gajere, giɗo ma ko hono ma wajere. Hay so wonani ɗum ɗon, ɓe jiddara, ɓe ganjara, mi danjara, mi wasara, wurde gongo wasnara, wosara, gasta, hakkille ko wasta, wasta ko ɗum ɗon, yurmini ne jalni, tic tac tactique, ƴeew, dribble no balni, ɓaade ko noon jiiruɗa, ko noon mbiruɗa, Ko noon paamirɗa, winndaniima 30 son, holluma laawol, souviens suis jeune, neɗɗo yejjitaade bon moment, ko ɗum woni laawol. Te taw ko goonga mum findinaani hettara, wonto mi yettara ko jambol, mi ndoondi, mi waati, mi wondi, mi yimman para mi ƴettara ko binden. Waaw, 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 waaw. Machallah, machallah, machallah. Grand o, grand o wedditaani de. Monɗo o, monɗo o wulaani hay gooto e mooɗon. Ɗum ɗo ko, ɗum ɗo wonɗo, lancement, lancement wonɗo. Ñaw, très bien. Wa kay, mi yiɗi ɗum ɗo. Yeah. Non, mi weltiima, mi weltiima, sérieusement. Mbaynoɗa? Ok. Bon, ko adii fof ko weltaare no feewi quoi. Franchement, kadi évolution mo njiyeten e rap pulaar o, ɗum ɗon kadi ko alhamdulillah quoi. Yo Allah nawru ɗum yeeso. Woni professionnalisme o, côté qualité o, voyage uji international ɗi. Donc ɗum ɓeydata vraiment, hokkata men doole e ko ngonɗen dow mum ko. Ko wona ɗum ko, ko wiide rek, ko waajiɓe mbiyata ko #222, #221. Fof ko gootum quoi, Mauritanie, Sénégal, maayo ngo, ngo renndini en de, mais ngo seerndaani meɗen. So tawi en mbaɗi kin gootum, Mauritanie, Sénégal rennda, haɓe rap américain ji walla rap français ji, ma rap men wuur. Si ngoni ɗo noon, eɗen ngañondira e nder koye men, ɓe ko Mauritanie naaɓe, ɓe ko Sénégal naaɓe, rap men maaya. Donc c'est ça quoi, enen fof kin gootum, ko baaba Mauritanie, neene Sénégal, walla baaba Sénégal, neene Mauritanie. On conseil jogii men, ko wona ɗum ko, ko weltanaade rap pulaar innovation quoi, e siste am Salamata, banndam, neɗɗam, fansam, neɗɗam moƴƴo aussi. Donc e weltanaade frère ma oɗo, Baaba Galle. Baaba Galle de, ngummiɗon koye galle, kadi ngarɗon koye galle. O woni siste Salamata. Donc émission ma wel, ina sikka, mi rokki ɗum MC Ka, wiide yimɓe kadi kam fof yo padoy projet ɗi e chaîne uji am YouTube, Gawou Ba officiel, TikTok, Gawou Ba mbinden. Mbinden! Ok, merci beaucoup. Mi weltiima no feewi, ha? Mi weltiima sérieux, mi weltiima. Ok, banndiraaɓe, wonji émission machallah waɗi riche. Hankadi noon en ngari e fin émission meɗen. Comme d'habitude tan mbiyami, njehen mbaɗon ɗum ɗo, abonné sur son page, wiyete kadi Gawou Ba officiel. Hamon kadi TikTok, njehen banndiraaɓe, voilà, Gawou Ba mbinden. Hamon toon sur TikTok, hamon YouTube, dans toutes les plateformes, en fait. Padon, no mbino mo naane ni, projet mo ko ngannduɗaa gulɗo jaw, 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 mo alaa hay gooto nokku. Voilà, on paami. N'oubliez pas aussi mbaɗon abonné, ha jooni ha min ɗo e Njullu Fuuta, nder Fuuta. Banndiraaɓe ngannduɗaa en cohli clipaaji, en cohli, voilà, émission et tout, ha min ɗo, min njahaani taw, ha min ɗo inchallah. Ko onon min ngonen ɗo. En même temps ha min e promotion, clipaaji. On paami, min ngoni koye 35 000 francs donc, njoɓata, mbaɗanɗa clip ma, no njiɗirɗa, e no weldirma. Voilà. Njehee sur notre page, Rap Pulaar Innovation, mbaɗon abonné, comme no mbiymi ni, peɗelel ngel, junngo, yo yaa tan. Allez, big up, merci.